جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: يوم يحمى عليها في نار جهنم. Aya artino daga arande ka en jangino. Allah ceniɗo wi: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. Ya onon mumini en, ande ɗuɗɓe nder modiɓɓe Yahuda be Nasara, ɓe ɗo nyamra jawle yimɓe bil batili, be mere. Nden ɗon man ha yimɓe Islama fu a tawan iri majum ɗon. Allah reni en kadi ta laatoɗen ɗum enen on hamɓe kam. Nden o wi bana riswaji e ko nandi e muɗum, hoosugo riswa ha kiita. ويصدون عن سبيل الله, ɓe ɗo fadda yimɓe accina laawol diina Allah, ɓe kaɗa yimɓe nastugo diina. Nden Allah tokkini ha nder aya man, juz'u aya man: والذين يكنزون الذهب والفضة, e ɓen sigooɓe kangeeri be cardi, ولا ينفقونها, ɓe nafkata ɗum. Kangeeri, to ni yottake deydey dinaru 20 on goɗɗo mari jakka nangi. To dinaru 20 ɗo, ɗum peejan 85 gram. Non non cardi bo to ni ɗum yotti kayum bo dirhameje 200, kayum bo ɗum waɗan 595 gram. To yotti non ɗo jakka nangi. ولا ينفقونها, ɓe nafkata ɗum, ay alkunuja siga ɗum jawdi ndi ɓe sigi go, ɓe nafkata ndi في سبيل الله, heedi ɗatal Allah, ay لا يؤدون حقه, ɓe dokkata haqqe maari من الزكاة, ibgo e jakka. To haa deydey o wi والذين ɗo ɗum mubtada, o wi on puɗɗiraaɗo wolde. E to habaru man woni, والخبر, habaru woni فبشرهم. Ɓen man sigooɓe kangeeri be sardi ɓe nafkata ɗum haa laawol Allah ɗo, noye wattan maɓɓe kadi? فبشرهم, seynir ɓe بعذاب أليم, be yangada nawka. أخبرهم, humpitin ɓe, yeccu ɓe huunde nde ɓe sigata. Ko Allah seniiɗo umri ɓe, ɓe ngurtinaayi, ɓe ngaɗi haqqeeji gajibiiɗi, ɓe huuraayi be maajum. Seynir ɓe, yeccu ɓe hamɓe ɓe, woodani ɓe yangada nawka, أليم, مؤلم nawka, ko walla مؤلم nawka. Dow fa'il be maf'ulu fu ɗum jaɓan ha أليم ɗo. Yo nden kam, ɓe ɗo man ɓe andi kadi woodi ko reeni ɓe. Nde ni ni nda Allah ceniiɗo kayum riski ɓe, nden umri ɓe ɓe ngaɗa huunde ɓe sali waɗugo. To kanjum kadi woni habaru man. عذاب أليم, yangada nawka man ɗo, ɗume wonanta ɓe ha duniyaaru na malla laakhira? To ni ni goɗɗo juulɗo, o sali hokkugo jakka. To laamiiɗo juulɓe lenan haa maako, o hokka jakka man. To o sali hokkugo ka, o hoo'i balmi, o wi o haɓan be yimɓe, yimɓe kaɓa be maako. To woodi mo o mbari, o yoɓan diya muuɗum. To woodi mo mbari mo bo, ƴiiƴam maako meere. To ɓe mbaawi ɗo, ɓe nanga mo, ɓe kaɓɓa, ɓe hoosa jakka man, ɓaawo ɗon ɓe acca mo kadi, kanko andi. To ni, non to goɗɗo sali wi'ugo la ilaha illallah, bo na en andi kiita mum. To goɗɗo sali juulugo, kayum bo na haɓɓeteno haa muya baakin to lutti darnde woore. Nden to goɗɗo sali suumaago, kayum bo na kiita mum ɗon. Amma sey mo sali hijjugo, kayum ka ɓe accida ɗum, kayum andi be Allah. To ɗon man ɗo deydey kuuɗe ɗe ɗe fuu, hande nde wakkere diina man warti wa'i bano wa'i, ardiiɓe man haa ɓe darora be maajum, malla ɓe annda ndaa ko yimɓe man mbaɗata saɗi. To kanjum kadi yimɓeeji ke a tamma ɓurna fuu ɗo huura be giɗaaɗe nafsu muuɗum tan, koyna mo Allah reeni. To haa duniyaaru ɗo o accataake to ni ni o ɗawi jakka man o wi o hokkata ɗo. En ciftora Abu Bakri Siddiq radiyallahu anhu, ɓaawo nde Nulaaɗo Allah maaynaama, yimɓe turti, turtol maɓɓe man waɗi noone feere feere. Woɓɓe mbi juulan, suuman, amma ɓe ndokkata jakka. Jakka man na ɓe ɗon no ndokka Nulaaɗo Allah on hokka talaka en. Abu Bakri Siddiqi wi haɓan be maɓɓe. Umaru wi no a haɓirta be yimɓe? Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wino mo simtiri nden nden juuli, reeni ƴiiƴam muuɗum koyna be haqqe e Islaama, o wi jakka ɗo ɗum haqqe jawdi. La uqatilanna man farraqa bayna salati wa zaka. O wi wallahi mi haɓdan be on sendirɗo hakkunde jakka be juulde. To non kadi laatake on man torra hewtan mo har duniyaaru, be yaago doola mo hoosa jakka man to ni ni o ɗawi ka o hokkata. E nden to o ɗumani o duumi dow man bo noy kadi? Jakka ɗum darangal Islaama on, to o sali o hokkayi ɗum ɗo, darange Islaama gonaaɗe sikayi, jonta ka o woni nder turtiiɓe kadi, ɗon go torra hewtan mo. To nden banni man ɗo Allah seniiɗo wi, "Fa bashirhum bi azabin alim." Seynirɓe be yangada naawka. Yangada naawka ka heɓata ɓe ɗo, kay mbona ka wonan haa laakhira. Yangada duniyaaru ɗon, yangada haa laakhira bo kadi bo ɗon. Haa nder maajum wari. Nden Allah seniiɗo wi, "Yawma yuhma alayha," nyalomaare wulnete dow muuɗum, fi naari jahannama, nder yiite jahannam. Yimɓe balaaga wi'ata haa ɗo ɗo woodi ko moyta. "Yawma yuhma naaru alayha," yande yiite wulnete dow man. Ngam jawle maɓɓe go, kanjum on ɗum hoosete, ɗum wule, ɗum wartire pehe yiite. Fi naari jahannama, nder yiite jahannama on jawle ɗe ɓe ndokkatano jakka go, ɗum hoosa, ɗum ɓolwine. Nden ɓaawo ton noy? Fa tukwa, sumire, tuhraqu biha, wulde be jawle maɓɓe je warti yiite go, jibahuhum, timtidi maɓɓe. Haa tiinde ko moyjo mo hokkatano jakka fuu, jawdi go to ni ndi wulaama, warti yiite, kayum go wulire haa tiinde maako. Wa junubuhum, e buttuli maɓɓe. Haa tiinde maako na ɗo, ɗo daraja maako woni, jawdi go wula ɗon. Wuttudu bo na to o nyaami, o haari, o waɗa ni wuttudu na, jawdi go wula ton. Wa juhuruhum, e wabbe maɓɓe. To, ɗon man ɗo laatake, wa tusa'u juluduhum hatta tuda alayha kulluha. Lare ɓalli maɓɓe yajjine, haa jawdi go ndi fuu fuu ndi walline dow maɓɓe. Ɓaawo jawdi go wartiraama pehe yiite go, goɗɗo mo hokkatano jakka go, laral ɓandu maako yajjine, ɗum wadde, ɗum walline dow maako. Wa yuqalu lahum, wi'e ɓe, "Hadha ma kanastum li anfusikum." Ndaa ɗo on woni ko on siganino nafsuuji mooɗon. Fa zuqu ma kuntum taknizun. Mette kadi on nana belɗum huunde ko on sigino go. To na yiyaake may ka torra hewti ɓe. O wiima, "Wa tusa'u juluduhum," lare ɓalli maɓɓe yajjine. Ay hatta la yuda'u dinarun ala dinarin. Haa dinaruure fuu waalata dow dinaruure. Dinaru fuu waala dow laral ɓandu maako. Hanko mo hokkatano jakka go. Wala dirhamun ala dirhamin, dirham meere fuu waalata dow dirham meere. Wa dhalika ba'da ja'liha safaiha min nar. Bolwa ɗum ɗo kanjum ɓaawo waɗugo ɗum, ɗum wartire ɗum pehe, ɗum tapaaje yiite. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Wala jawmu kangeeri ko sardi mo hokkata jakka muɗum, ko e na to yande darngal waɗi, kanko man ɗo o walline haa leddi." Nden nden ɗum go to wulnaama nder yiite, hoosa walline dow maako, o ɗo jooɗi reena, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Haa nyaloomaare nde fodde muɗum duuɓi 50,000, haa to kiita timmi, yimɓe pat hiitaama kadi, fa yara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila annar. Ɓaawo man nden o yi'a laawol maako, to o yahata aljanna na ko yiite. Duuɓi 15,000 ɗo ka o hiitaaka, o ɗo waali, o ɗo yangitira banni. Ɓe wi mo, "Noy jam geelooɗi?" O wi, "Walaa jam geelooɗi. To walaa jam na'i, mo hokkata jakka maaji. Ko e na kayum bo walline, yajjine." Nden ɗi ngara, ɗi ɗon njaaɓa mo, ɗi ɗon kawa mo, ɗi ɗon ngasa mo. To ragare maaji saali ni, arande maaji lori waɗi mo fahin kanko bo. Fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Haa nyalawmaare nde fodde muuɗum laatake duuɓi 50,000. Sey to kiita timmi nden o yi'a laawol maako, to o yahan aljanna, to o yahan yiite. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam nde limti ɗum, o yecci en ko tammi waɗugo, non bo fakat fakat ɗum tammi waɗugo. Kulen ma Allah, ngurtinen jakka ban deydey no Allah Ceniiɗo umri. To ɗon ɗo laatake, yangada ko heɓi ɓe ɗo be deydey moƴƴere Allah Ceniiɗo, Allah moƴƴi ɓe. Allah wi'aay ko moye fuu doole mum sey ɗaɓɓita jawdi haa heɓa hokka jakka dey. Be moƴƴere Allah Ceniiɗo on, Allah moƴƴi mo, hokki mo. Ndaa huunde man yotti deydey ittugo jakka. Jotta ka o wurtina jakka man, o hokka keniiɗo, ngam o heɓa ɗum laata ɗum mbarjaari maako, o heɓa yande janngo nden o hisa fahinta. A yii deydey ko Allah Ceniiɗo wi'i haa jaahir aaya Qur'an. Ɓen man ɗo sigooɓe kaŋgeeri be cardi, ɓe nafkataa ɗum haa ɗatal Allah, seynirɓe be yangada naawka. Yangada naawka man haa laahira, ndaa ɗo wara ɗo. Nyalawmaare nde jawle maɓɓe man ɓolwinte haa yiite, warta ɗum tapaaje ɗe yiite. Nden nden laral ɓandu maako yajjine, hoose, walline dow laral ɓandu maako. To waali go jotta ɓe mbi'a mo kadi, yo mettu kadi nanu belɗum huunde nde a siganino hoore maako. Ndaa mbarjaari man on ɗo. O wi tawoye, jaza'uhu, mbarjaari man. To nden o ɗon man ɗo, ɓii Aadamaajo to yiidi be yangada bana ni, a andi torra kam fakat fakat o yiidi be torra. Allah Ceniiɗo on wi, "Fa zuqu ma kuntum taknizun." Ndaa mette huunde nde on laati on ɗon no siga, on siganino hoore mon go. To laatake yangada man ka hewtata mo ɗo, o wi, "Li annal kunuza la tuzaqu." Nden Allah Ceniiɗo wi, "Fa zuqu." Mette ma kuntum taknizuna. Mettugo bo ɓurna huunde ka waɗugo haa ɗemngal ma on a nana. Huunde wande dakam nde na nde haande na ko nde lammunde. Nden jawle maɓɓe go jotta ka ɗum wartiraama yiite, ɗum wallinaama dow maɓɓe ɗo wula ɓe. Nden Allah wolwiri be wiigo, "Fa zuqu." Ndaa mbarjaari mooɗon, mette on nana mbarjaari maajum. E noy waɗi ɗum wolwira banni? To ɗo nde laati o wolwiri fa zuqu ɗo, li annal kunuza la tuzaqu, siga ɗo mettataake, wa hadha azabu fil akhirah. Kanjum woni yangada maako alakhira kadi. Warada annahu yusawwaru maluhu fi qabrihi bi surati suja'in. Hadisewol gonngol feere waddi haa nder yanaande goɗɗo mo hokkata jakka, jawdi maako go ndi wartire ɗum mboodi pelliri. Mboodi go mawndi ndi wara ndi taara mo, nden nden ndi ɗo ngata mo be hunduko maari. To ɗon go ndi nanga her wakkere gole maako, ndi ngata heɗɗo, ndi ngata heɗɗo. Mboodi go wolwana mo, wi'a mo, "Ana kanzu, ana maaluk, min woni siga ma, min woni jawdi ma. A hokkataano jakka go, ndaayam min on ɗo." To kadi ɗon to laatake non, torra woodani mo, fala mani'a min husulil jami'i lahu. Wala kaɗoojum bo mofgal man fuu hawranan mo. Kadi ɗum ɗo ɗo sey goɗɗo taska umroore Allah huwa fodde bo bawɗe muɗum haade Allah Seniiɗo bo daayto. To ɗum man ɗo en tora Allah Seniiɗo wallita en dow nafsuuji meɗen ko ndey fuu. Daga ɓaawo ɗon, Allah Seniiɗo wi, "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah." Haa arande suurawol en janngino. Allah Seniiɗo nde jippini suurawol ɗo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o leni Abubakri, dilli hijju, hitaande jeenayaɓre, o leni Aliyu tokki, yaha woyna, taata meeta hijjugo suudu ɗo keefeero, taa meeta hijjugo suudu ɗo tembo, yecca heeferɓe ɓe ngaanca haa leddi haa ɓe yiɗi fuu lebbi nayi keerol man. To ɓaawo to lebbi nayi wari ɗo kam, ɓe annda jotta kam torra waranan ɓe kadi. To nden Allah Seniiɗo wi, "Inna iddata shuhuri," annde limgal lebbi, "almu'taddu biha," limtirteeɗi, "li sanati," her hitaande, "inda Allahi," her Allah, "12 shahran," lebbi 12, "fi kitabillah," deftere Allah, Lawhil Mahfuz. Haa Lawhil Mahfuzu kam lebbi 12. E no waɗi kadi ko wolwa ɗon, ko woni ɗon ɗo, "Almaksudu min dhalika arraddu ala aljahiliya." Ko woni nufaye haa ɗon Allah Seniiɗo nde wolwi, o wi limgal lebbi haa Allah Seniiɗo, haa deftere Allah lebbi 12, ɗo lornango yimɓe jahiliya, haysu yaziduna fil ashhur, ɓe ɗon ɓesda lebbi man, hitaande feere ɓe ngaɗa lebbi man 13. Yaake feere ɓe ngaɗa ko ɓurata, malla bo hitaande feere ɓe ngaɗa lebbi man ɗi jottata non. Ko waɗi ɓe waɗata non ɗo? Bi hasabi ahwa'ihim, be fodde giɗaaɗe maɓɓe, alfasida, bonniiɗe. Firaran min alqitali fil ashhuril hurum, ngam doggaago haɓre haa nder lebbi hormanteeɗi, lebbi kormeteeɗi nayi, ɓe ɗo anndi ɗi, ɓe daga jahiliya fuu. Kadi kanji man ɗo, ɓe ngiɗaa haɓre haa nder maaji. Fa innahum yu'azzimuna al ashhur al hurum, hamɓe man ɓe ɗo teddina lebbi hormeteeɗi nayi ɗo. Fala yuqatiluna fiha, ɓe kaɓataa nder maaji. Fa kanu iza dturru lil qitali fiha, nden ɓe laatake to ɓe oñaama heedi haɓuki nder maaji, ɓe tawi jotta ka huunde nde waɗata sam, sey ɓe ukkina haɓre haa nder lebbi goo. Noy ɓe ngaɗata kadi? Wa annaha lam ta'ti wa qatalu fiha. Nden yaake man ɓe ƴaaƴa kadi lebbi man naa ɗi ngaɗaay, sey ɓe ngara ɓe kaɓa nder lebbi goo. Ɓe innira lewru goo be innde lewru wonndu feere. Fa rubbama ja'alu sanata 14 shahran. Ɗuuɗi heewi ma yaake feere ɓe waɗa hitaande ɗo lebbi 14. Aw azyad, malla ma ɓesda ko ɓurata non, malla bo ɓe usta, bi hasabi ma tasawwalu uquluhum, ma tasawwalahu uquluhum, be fodde deydey ko hakkiilooji maɓɓe bonniiɗi jotta ka jagnani ɓe. Ɓe ngaɗa banni, ɓe inna innde lewru goo be lewru wonndu feere, nden jotta kam ngam ɓe heɓa ɓe kaɓa. Allah seniiɗo wi'i en, "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah." Wa hazihi shuhuru sanatul qamariyatul arabiya. Lebbi man bolwaaɗi 12 ɗo, ɗum lebbi je lewru arabiya, na lewru je nasara, lewru ndu en yi'ata to dari ndime ɗo, allati ya'taddu bihal muslimuna fi ibadatihim. Be lebbi arabinkeeji ɗo, kanji ɗin julɓe limirta haa dewe maɓɓe, ka siyami wal hajji wa sa'iri umurihim, bana suumaye, bana hijju, be horano fiiji maɓɓe fuu. A meeɗi nanugo haa duniyaaru ɗo, goɗɗo ɗo suuma suumaye farilla ko luuti lewru Ramadana na? A meeɗay nanugo, a meeɗata bo. A meeɗi nanugo haa duniyaaru ɗo, goɗɗo ɗo hijja, nden nden ko luuti lewru hijju na? A meeɗi nanugo goɗɗo yahi dari Arafa haa o hijja ko luuti yande jeenayaɓre lewru hijje na, lewru hijju man na? A nanayi, a nanata bo. Yo ɗon Allah seniiɗo waɗi lebbi qamariya ɗo, kanji ɗin yimɓe limorto haa diina muɗum. Yimɓe julɓe, kanjum ɓe limirta be maaji. Wa ayyamu hazihi shuhur, nyalɗe lebbi man ɗo ɗi noy? Lebbi qamarinkeeji na shamsiya. Nyalɗe maaji noy? 355 yawman. Ɗum nyalɗe 355. To, ɗo on woni nyalɗe lebbi arabinkeeji. To nden lewru man, lewru anndaandu ɗo ni, bana lewru suumaye, ko nanndi iri muɗum lebbi ɗin. Kala lewru man ɗo, nden to limi hitaande maaji, ɗum nyalɗe 355. Wa sanatu shamsiya, lebbi shamsinkeeji bo, wa tusamma qibtiya, ɓe ɗo inna ɗi qibtinkeeji. Yimɓe feere wi Qibtu, yimɓe Misra waɗi. Yimɓe feere wi Gregori. Docteur noy? Aha. Yimɓe feere wi je Gregori on waɗi ɗum. Yimɓe feere wi kay, ɓe ka pat ɓe tawi tan. Kamɓe bo lebbi maɓɓe man ɗo ɓe ngaɗi no feere feere dey. Yimɓe feere lebbi mum man nyalɗe 25 no fuu. Ɓe ngaɗi hidde ko haa ɓe potta haa ɗon, haa lebbi jonta je en yi'ata ɓe windirta ɓe haa kalandire ɓe limirta ɗo, hidde ko haa ɓe ndarna ɗon man, kanjum ma ɗum huunde wonde feere. Amma haa ɓe ngaɗi ɓe ndarni ɗo woodi hikima tilimka ɗon ɗon. Allah seniiɗo accini ɓe be anndal haa ɓe hefti. Lebbi to ni ni a limiran wakkere diina kam, a limira be lebbi qamariya, je deydey lewru man ɗo hitaande mbi'anmi. To a limiran hitaande ka, a limira be qamariya. Ɗoɗɗon suumay woni, ɗoɗɗo hijju woni, jakka be maajum a hokkirta. Kala kuuɗe ɗe diina ka pat ɗo jongiti be jotta ka hitaande je qamariya limirte. To dilli haa goɗɗum feere bo, to dilli haa kuuɗe duniyaaru bo, ɗo bo a yaha limira be shamsiya. Haa shamsiya ɓe ngaɗi ɗo, woodi mathématique ɓe ngaɗi tilimka ton. Ɓe ɗo mari haaje siwtaare, ɓe ɗo mari haaje dillugo yaha wancoya nder gure. Nden ɓe ngaɗi ɗon man wari fototiri be wakkati siwtaare maɓɓe. Haa deydey nyalɗe ɓesdi go a yi'a ko taari waɗi fuu, yaake siwtaare maɓɓe ɗo haa yaake man on waɗata. To, lebbi arabiya bo jotta ka nde Allah seniiɗo waɗi, lebbi ɗi kanyum kam laatake dow lewru limirte be arabiya, kanyum bo a yi'a ɗo taara haa hitaande. Ɗo taara haa hitaande. Suumaye ɗo a yi'a yimɓe ɗo suuma jotta haa lewru nasara ndu, hitaande feere lewru wondu. Ɗo yaha taaraago haa hitaande taara filita. Hijju bo nonnon, yimɓe kijja yaake kaja, kijja yaake kaja, haa taara filita. njaha jakka ma no a wurtinirta bo nonnon. To ni ni a acci limirgo haa jakka ma be lebbi Arabiya, a hoosi a wi'a ɗo limira be lebbi Nasara, a annda to siki duuɓi 30 ni, nduuɓu timmugo a hokkaay jakka. En nani bo haala wallazina yaknizuna zahaba, noy goɗɗo wa'i? Kanjum wakkere diina ma fuu, limuru be lebbi Arabiya ɗin. To laatake lebbi Arabiya, kanji kam hitaande ɗo mari nyalɗe 355. Wa sanatu samsiya, hitaande samsinkeere bo, to ɓe limiran lebbi man kanji be naange bo, wa tusammal qibtiya, Gregory, ko nandi iri maajum. Onon on janngi ɗum ma andi, min na hannde mi janngi ɗum, mi yejjiti. Wa hiya ibaratun an dawri samsi fil falaki dawratan tamma. Haa lebbi naange, to limiraama be samsiya be naange ɗo, kayum bo ɗum ɗo wona haa haala taaruki naange haa falaku. Haa no naange taarirta ɗo, ɗum taarol timmungol. To nden kamɓe bo haa hitaande ɗum nyalɗe noy? Wa hiya 365. Nden kam lebbi je samsiya kam, ɗum nyalɗe 365. Lebbi Arabiya bo, ɗum nyalɗe haa hitaande, ɗum lebbi, noy wi'ete, nyalɗe 355. A yi'i yaake feere ɗum ɓura baakin nyalɗe 10, yaake feere bo woodi ko ngakkata. To ɗon ɗo, so goɗɗo annduɗo mathématique to laari tawa ɗon man wurtan non. Tanqusu sanatul hilaliya ani sanati shamsiya. Hitaande nde lewru, to a limiran be lewru, kayum a tawa hitaande man nde ɗo naqqisa, nde yottata to a limiran hitaande man be naange. To, imma 10 ayyamin aw 11 yawman. Ɗum ustan nyalɗe 10, malla bo nyalɗe 11. To a tawan ɗum ɗo usta banni. Khamsatu ayyamin naqsu shuhuril arabiya. Nyalɗe jowi ɗo naqqisa haa lebbi arabinkeeji, wa khamsatu ayyamin nasi. Nden nyalɗe jowi kayum bo fahinta ɗo neeɓta, in kanati sanatu basita. Woodi ko yimɓe hisaabu wi'ata sana man basita malla bo kabisa. To sana man waɗi basita, a tawa nda deydey nyalɗe no ustata. Nyalɗe noy? Nder nyalɗe jowi on ustata. To, wa sitta ayyamin in kanat kabisa. To hitaande man waɗi kabisa bo, ɗo bo nyalɗe joweego ustata. Fa kullu arba'i sinina tati fiha sanatun kabisa. Kala nde waɗi duuɓi nayi fu, hitaande kabisa waran woore. To hitaande kabisa waɗi bo, yaake nden nyalɗe jeego go ustata. To, fa bi sababi hadha nuksani taduru sanatul hilaliya. Jonta ka be sababu ustuki ki, kanjum waɗi hitaande to limirte be lebbi kam, fa yaqa'u sawmu wal hajju taratan fi sita. Yaake feere, a tawa suumay be hijju ɗo ɗo waɗa yaake dabbunde. Wa taratan fi sayfi, yaake feere bo, a tawa suumay be hijju fuu ɗo waɗa yaake ceeɗu. A tawa ngam ɗum ɗo taara kayum ɗum daray nokkuure woore. Amma to a hiisi a laari haa deydey lebbi samsiya ɗo, kayum bo naa non ɗum woni. Ɗon man ɗo seeɗa woni en bolwi haa haala ko yimɓe mathématique wolwi. Jotta yimɓe mathématique annduɓe haala man booɗɗum haa ko mi wolwi ɗo, ɓe nanan ɓe faama ka booɗɗum. Kanjum en wiyata hisaabu. Hisaabu ɗo to ni ni a waawi fiigo nga boɗɗum, a heftan deydey ndaa no ɗum woni. Allah ceniiɗo kanko on wi'i, "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra." Anndu limgal lebbi, almutaddi biha lissana, ko limorte be muɗum haa hitaande inda Allahi, har Allah, 12 shahran, ɗum lebbi 12 fi kitabillahi, haa deftere Allah, Lawhil Mahfuz, alluhawal deenangal. Yawma khalaqa samawati wal arda, nyalomaare nde Allah sagino asama be lesdi, to lebbi man ɗi 12 ni Allah ceniiɗo waɗi. Yaake asama be lesdi tagaaka kam, to lebbi ngoni, na ɗi ngalano yaake man. Nde Allah ceniiɗo tagi asama be lesdi, o waɗi kadi limgal lebbi ɗo 12. Amma lebbi 12 man min haa ɗon nder maaji, ay ashuhuru lebbi man arba'atun hurum. Woodi lebbi nayi nder maaji kormeteeɗi. Muharramatun, kanji man ɗo ɗi kormeteeɗi. Julqaadati ko Julqiida, ɗiɗi fu a wi'an. A maasan gaafu ɗo, a maasan les. Julqaada, kayru woni siwtoraandu. Wa Julhijja, layhaaji. Wal Muharram, lewru Haram. Wa Rajab, be sumeteendu wawɓe. To ndaa ɗi lebbi nayi, kanji ngoni kormeteeɗi. Lebbi tati ka ɗo tokkotiri, nder Rajab bo feere mum kayum. Allah seniiɗo wi, "Dhalika dinul qayyimu." Nda bolwa ɗum ɗo, hanjum woni diina ɓoosiika ka Allah seniiɗo wolwi. Ɗum ko woni haa deftere maako lebbi 12 go, nden nder maaji ɗon lebbi nayi kormeteeɗi. Zalika dinul qayyim, kanjum bolwa ɗum ɗo woni diina ɓoosiika, almustaqim ɓoosiika. Fala tazlimu fihinna, haa lebbi nayi kormeteeɗi go, taata tooñe nder maaji. Ay al ashhurul hurum, lebbi kormeteeɗi go, taa tooñe nder maaji, anfusakum, nafsuuji mooɗon, bil ma'asi, be gedde. Haa kala hitaande fuu Allah seniiɗo haɗi gedde. Amma nder lebbi nayi ɗi kanji bo, ɗi ngari, ɗi kertaama fahin. Fa zulmu nafsi yakunu bi mukhalafatillah. Tooñaago nafsu ɗo wonan be luutaago Allah. Luutanaago Allah bo ɗum kuuje ɗiɗi. Imma umroore o acci o huuwaay, malla haade Allah o waɗi. To ɗiɗi fuu laatan o luundani Allah. Allah seniiɗo haɗi, fala tazlimu fihinna, taata tooñe nder lebbi man, anfusakum, nafsuuji mooɗon, be luundanaago Allah. To goɗɗo luuti e Allah, yeddi Allah haa umroore sali huuwugo, malla yeddi Allah haa haade o waɗi nde, yangada wonan dow maako, kanjum woni o tooñi hoore maako yaake man. Yo, kadi ɗon ɗo, li annahu sababun fi dhalika ta'arrudun li ghadabillah. Ngam woni haa luutaago ɗo, sababu maajum kadi ɗum fe'anaago heedi tikkere Allah, al mujibu li dukhuli nar, wajibinande nastugo yiite, to ni tooñange ma nde mawni. Ɗon man ɗo Allah seniiɗo nde wi, fala tazlimu fihinna anfusakum, taata tooñe nafsuuji mooɗon haa lebbi kormeteeɗi ɗi, bil ma'asi, be gedde, fa innaha fiha a'zamu. Annde gedde man haa nder lebbi ɗo ɓurata mawnugo wizran, junuuba, diininta to haa lebbi goɗɗi feere onon kuuwino gedde man. Haa lewru ndu Allah yedda fuu, geddal ɗo ngal laatake ko ngal pamaral, Allah geddaaɗo ɗo ngal manngal, kanko o mawɗo. Yo nde laatake banni, nden kam taata jaɓe kadi yeddugo Allah seniiɗo haa lebbi ko ɗiye, amma to haa lebbi kormeteeɗi ɗo ɓuran mawnugo fahin. Wa qila fil ashhuri kulliha, yo konngol feere wi haa lebbi fuu fuu taata ngedde Allah. Wa qatilul mushrikina kaffa, kaɓde be heeferɓe fuu fuu, fi kulli kaffa ɗo ɗume, mobgal heeferɓe on kaɓdata na, ko malla nder lebbi goo ɗi fuu fuu maaji on kaɓda be heeferɓe, hawtaade bo Allah seniiɗo haɗino on haa nder lebbi kormeteeɗi goo, ay fi kulli shuhur, ɗum haa kala nder lebbi fuu. Wa qatilul mushrikina kaffa, hadihi al ayatu nasikhatun li ayatil Baqara. Aya ka ka nasi aya Baqara. Al mufidati faydunooka hurmatul qitali fil ashhuril hurum, harmugo haɓre haa nder lebbi kormeteeɗi. Qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi haa suratul Baqara, yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah. Allah seniiɗo wi, yas'alunaka, ɓe ɗo ƴami an Muhammad, ani shahril harami, heedi lebbi kormeteeɗi, qitalin fihi, haɓre nder lebbi man noy? Qul qitalun fihi kabirun, wi'u haɓugo nder lebbi kormeteeɗi ɗo ɗum huunde mawnde, amma kadi keeferaaku mon, faddugo haɗa yimɓe suudu Allah, kanjum ɓuri mawnugo. Yo, non non kadi nde laatake banni, kaffatan ɗo wi fi mawdi ɗo, ko haa toy on tawi ɓe kamɓe man, kaɓde be maɓɓe yaake man to lebbi goo saali, lebbi kormeteeɗi na, ko malla lebbi nayi ɗi Allah seniiɗo waɗanino ɓe ajal goo. Qatilul mushrikina kaffa, haɓde be sirkuɓe ɓe fuu. Al mushriku, o ɗo rewa Allah, nden o hawri be huunde wonde feere, o ɗo rewda Allah, o wi'ete mushriku. To, nden nden kafiru bo, kanko bo o rewaayi Allah, o rewaayi huunde ko ndeyere, malla bo huunde feere tan o rewata, o rewaayi Allah. Mushriku bo ɗo rewa Allah, hawri be huunde wonde feere. Bana heeferɓe Makka mbiino yo, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Labbi min ndewata ɗo, min ndewaayi ɗi dey koyna ngam ɗi ɓaddina min ɓadagal on heedi Allah. Kanna Allah wi'ay ɓe, ɓe ndewa ɗi haa ɗi ɓaddina ɓe. Kama yuqatilunakum kaffa, haɓde be mobgal heeferɓe ɓe fuu fuu, bana hamɓe bo ɓe laatino ɓe ɗo haɓda be mon on fuu fuu. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Annde bo Allah seniiɗo ɗo wondi be almuttaqin, kulooɓe Allah, almuttaqin, reentooɓe luutugo Allah. Allah ɗo wondi be maɓɓe, tafsiroowo men wi noy, bil awni, be walliinde, wan nasri, e nasaraaku. Allah senake no jaati maako hawta be jaati tagaadi maako. Allah seniiɗo jaati maako kertiiki. Amma ma'iyya Allah seniiɗo haa hawtaade be kulooɓe Allah, tafsiroowo men wangini bil awni, be ballal, wan nasri, e nasaraaku. En ngi'ino haa konu Badar, haa en saalino to, Allah seniiɗo wi, "Wa man nasru illa min indillah." Nasaraaku ɗum walaa haa woni ko e naa her Allah. Sey mo Allah walli kay won heɓata nasaraaku. Yo non haa ɗo bo Allah seniiɗo wi, "Wa alamu, annde, anna Allaha, Allah, ma'al muttaqina, ɗo wondi be kulooɓe Allah, kamɓe woni reentiiɓe luutugo Allah. Allah ɗo wondi be maɓɓe bil awni, be walliinde, wan nasri, e nasaraaku. Nden ka kamɓe woni kisooɓe." To musriki'en kamɓe ɓe laataaki nder kisooɓe. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wangini mo hawtani Allah seniiɗo kayum man ɗo haa mayri dow man naa kisoowo. Aayaaje Qur'aanu ɗuuɗɗe waddi non man. "Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu nnar." Allah seniiɗo wi ko woni fii mo hawrani Allah be tana muuɗum, Allah harmini aljanna dow maako, yiite woni mooɓorde maako. Kanko man woni moy? Kanko woni mo maayri dow ɗo hawrani Allah be tana muuɗum. To ni ni woodi huunde wonde feere, o ɗo tamma huunde man hokkan mo ko Allah hokkata. O ɗo tamma huunde man hisnan mo ko Allah hisnata. Nden o ɗo tora huunde man ɗo o waɗi sirku. Iri maajum ɗo, kuuɗe ko kuuje ɗuuɗɗe fuu yimɓeeji ɗo ngaɗa iri man, ɗum yaadataa be diina, ɗum yaadataa be kalimawol la ilaha illallah, ɗum ruiwotiran be muuɗum. Gootiɗinɗo Allah kam, sey o annda ko o suftata o huuwa, o annda huunde wonde kam walaa ko foti mo hokkugo ɗum sey Allah. Haa hisna mo yiite, naada mo aljanna, walaa mo foti ɗum sey Allah ceniiɗo. To, goɗɗo wi'a ko annabiijo fuu na, annabiijo fuu ɓe wi'a tora Allah, a wi'a Allahumma saffihu fiyya, a wi'a Allah waɗu annabiijo seetanmi. Ngam Allah ceniiɗo wi, "Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni." Moy mo kayum foti seetaago haa Allah ko ena be duŋaye Allah? Sey to Allah duŋani koo moyjo fuu, nden nden o luttata seetugo. Nden nden Allah duŋana seeteteeɗo bo kayum bo nden seete. Nden kam, dewal, juulugo, suumugo, hijjugo, do'a, to goɗɗo ɓaŋti waɗan, togayeere, hirsugo, ko nandi iri kuuje ɗo pat sey Allah ceniiɗo tan waɗante. A nangi dabbawa ma a hirsan, a waɗa haaje nyaamugo, bismillah on a hirsirta. To a wi bismi saytani, nga nyaamataake. Bismi rawhani, nga nyaamataake. Bismil waliyi, nyaamataake. Warti noy? Warti caangu. Sey be innde Allah ceniiɗo. Yo kuuje ɗon to ni ni goɗɗo hoosi, hawrani Allah ceniiɗo, o warti o musrikiijo. Goɗɗo musrikiijo bo kayum bo ɗum duumotooɗo nder yiite to o maayri be keeferaaku man be sirku maako. A yi so naa non kam kaafiru mutlaqan, kayum fuu na a yi to silmi Allah ceniiɗo ɗo jaɓana ɗum. Kanko fuu to o tuubi o acci ngu, nden kam o wonan nder hisooɓe. Kuuje sirkuuje ɗon ɗuuɗɗe masin. Sakko ba jamanuuru en ngoni jonta, inɗe kuuje feere, feere, feere a heɓtata sam. Ɓe wanginana ma, ɓe wi'a ma secte, ɗume, ɗume a heɓtata. Woy ɓe mbi'a goɗɗo waɗa ni kaja haa heɓa jawdi. Jawdi man ɗo ndi Allah ceniiɗo windani ma daga a ɗon nder reedu inna ma ɗo kayri a heɓata. To ni ni o windanaayno ma ndi ko ɗume a waɗi, na secte a waɗi a heɓata. Ndaa keeferaaku, ndaa soyde heɓugo. Hadiisol Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. O wi annabiijo as-sadiqul masduq, o yewti min. O wi neɗɗo haa tage nder reedu inna muuɗum ɗo, toɓɓere mani waalan waɗa balɗe 40. Nden ɓaawo ɗon Allah ceniiɗo waylita ɗum warta he'ere ƴiiƴam balɗe 40. Ɓaawo ɗon Allah ceniiɗo waylita ɗum warta tayre husre balɗe 40. Timmi balɗe 120, kanjum woni lebbi nayi go. To, har ɗon kadi jonta, Allah ceniiɗo lena malaa'ikaajo wara fuufana tagaaɗo go yonki. Umra malaa'ikaajo go be windugo kuuje nayi. Ajal maako nde o tammi maaygo, windaama daga ɗo. O lattan o sa'idu na ko malla o saqiyu, o gaaɓɗo na o gaaɓtaro, windete daga ɗon. Ko heɓata mo be ko o heɓata fuu windete daga ɗon. Daga o ɗo lebbi nayi nder reedu daada maako ɗo windi tabiti, kanjum kam bindol man tabiti. Amma yo, yimɓeeji ɗo mbi'a kadi noy ɓii Aadamaajo woodino bo ajalji ɗiɗi ɗo. Ɗon bo na aya Qur'an waddi, "Li kulli ajalin kitab, yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit, yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbit, wa indahu ummul kitab." Kala goɗɗo fuu ɗo mari ajalji ɗiɗi, ajal ngaleewal, kangal ɗo ɓe wi ajal je maaygo maako. Ajal maako ɗiɗi man ɗo, walaa mo anndi ɗum, sey Allah ceniiɗo. To o laati o ɗowtiiɗo, balɗe maako juuta, yaha haa ɓurɗum daayaago ɗo, o tammi maayoygo. To o laati o geddo Allah bo, haaɗa haa gaa'en man. To, walaa mo anndi ajalji man ɗo, sey kanko Allah ceniiɗo. Nden sey to Laylatul Qadri waɗi, jemma hoddiroore go to waɗi, ɗon Allah sallamnata, hokkata anndal maajum jotta haa malaa'ika'en. Malaa'ikaajo waade yannde man on, jemmaare man kadi anndinte, no wiyete, malakul mawti. Qul yatawaffakum malakul mawti alladhi wukkila bikum. Wi'u malaa'ikaajo waade mo wakkalna on, kayum maynata on. Ko cufel a yi'i ngel famɗiri ɗo, sey malaa'ikaajo waade man ho'ata yonki maagel. Ko nyiiwa, sey malaa'ikaajo waade man ho'ata yonki maagel. Be ballooɓe mo. Allah ceniiɗo hokka mo anndal man kadi, haa hitaande warata ɗo, wayne maayan yannde kajaare, nder lewru kaja. Nden laato yannde kajaare, haa nder asaweere kajaare, wakkati ni, be ler ni, be kuuje man pat, to yotti ɗo jaɓata sam, o maayata daga yaake man, waɗata bo. Yo, to yotti man ɗo, o maayan. To laati ajal maako ɗiɗi, Allah ceniiɗo wi'u, "Li kulli ajalin kitab," kala ajal fuu binndaangal. To nde laatake "Li kulli ajalin kitab," Allah wi ɓaawo ton, "Yamhu Llahu ma yasa'u wa yusbit." Allah ɗo moyta nder ton ko o yiɗi. O ɗo tabitina haa ajal ma bo ko o yiɗi. "Wa indahu ummul kitab." Jiiɗo deftere, kayre woni Lawhil Mahfuz ɗo haa maako kanko Allah nde woni. Walaa mo anndi ko woni nder maare, sey mo o anndini ɗum. Yo, kanjum kadi ɗo tabiti banni man ɗo, deydey ko goɗɗo waɗata kanko kam fuu, kuugal maako taani, laatani o luuti Allah seniiɗo, o yeddi Allah seniiɗo kam. Nden nden ngam haa o heɓa huunde kajaare. Huunde man ɗo to Allah winndanaay mo nde, o heɓata ko o waɗi fuu. To Allah winndani mo bo, nden bo o keɓo huunde man. Nden kam o lismo, kanko ɗo ɗowtanaaki Allah ceniiɗo. To Allah ceniiɗo waɗi ɓen man ɗo, Allah ceniiɗo wallan ɓe bil awni, be ballal, wan nasri, e nasaraaku haa yimɓe kulooɓe Allah go. Ay fa ma'iyyatuhu ma'al muttaqina za'ida ala ma'iyyatihi ma'al khalqi ajma'in. Allah ceniiɗo gondal maako be kala mobgal takle fuu. O ɗo wondi be mobgal takle fuu fuu be anndal maako. To yiɗi goɗɗo man keefeero, to yiɗi goɗɗo man ɗum nuɗɗiniiɗo, to yiɗi geddo Allah ɗowtaniiɗo Allah, to yiɗi ɗum tagaadi ngondi feere ko cufel, Allah seniiɗo ɗo wondi be huunde man be anndal maako. Kanko nyamnata huunde man. Kanko yeeɗinta huunde man. To ajal huunde man timmi bo, kanko waɗi no ajal huunde man yaake timmi. Ba mbiimaami naane ko to yiɗi ko ɗum cufel, sakko maatana maagel. To yiɗi bo ɗum mawna ko ɗum yotta nyiiwa. Ɓurɗum non fuu, a wi'a yotta balem, ndiga ɓuran ngam mawnugo go. Ɗum fuu maajum be ajal maajum Allah ceniiɗo waɗi. Ɗon lismi dow bana ni. Nden ka gondal maako be yimɓe muttaqiina, be kulooɓe mo ɗo, gondal maako man ferɗindiri be gondal be ɓeya luttuɓe. Gondal be kulooɓe Allah kam, Allah ɗo wallan ɓe, hokkan ɓe nasaraaku kam, ɓe marta nasaraaku. Ɗum man Allah ceniiɗo wi haa aya ngorka feere, "Wala adna min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu." To, kala nokkuure nde ɓe laati fuu, to yiɗi ɗum ɗuuɗa ɓura deydey ko o wolwino arande, to yiɗi tulla non, Allah ceniiɗo ɗo wondi be maɓɓe. "Illa huwa ma'ahum aina ma kanu." Koyna Allah ceniiɗo ɗo wondi be maɓɓe heedi ko ndeere nokkuure ɓe laati. Na yi ɗo ka na muttaqiina o wolwani haa ɗo, haa to bo muttaqiina, to ɗo anndini en kadi mobgal takle Allah fuu fuu. Allah ɗo wondi be takle man be anndal mum. Allah ɗo wondi be takle man be nyamnuki ɗe, yeeɗinki ɗe. To nden Allah wondi be muumini'en goɗɗi, ɗi fuu maaji ɗi ɗon, a wara a ɓesda haa muttaqiina go be ballal Allah be nasaraaku. Kamɓe on marata nasaraaku. Innaman nasi'u. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. قال الله جل وعلا: إنما النسيء زيادة في الكفر. Haa haala lebbi go ni timmaay haa jonta. Allah ceniiɗo wi'i, "Innama nasi'u", no yeccaago mon sabbitinki, "ziyadatun fil kufri", ɗum ɓedduki her keeferaaku, ɗum ɓedduki heedi buluki moƴƴere Allah. Ay at-ta'khiru, sabbitinki, li hurmati shahrin ila akhara, ngam hormuki lewru haa lewru wondu. Kama kanatil jahiliyatu taf'aluhu, banno jahiliya laatake ɗon no huwa ɗum, min ta'khiri, go e sabbitinki, hurmatil muharram, harmuki lewru haram. Iza halla, to ndu hoɗi, wa hum fil qitali, nden ɓe ɗon dow haɓre. Yaake man innde haram ɗo, ɓe itta, ɓe hokka ndu innde lewru feere. Nden ɓe sabbitina ɗum ila safar, haa lewru safar. Iza halla wa hum fil qitali ila safar. Ɓe waɗa innde maaru jotta kam innde wonde feere, ɓe hokka ndu innde safar. Ɗum nder lewru haram go ɓe ngoni bo. Nden ɓe ngaɗa haɓre maɓɓe. To bana ni on ɓe dingi waɗugo. Haa jawmu hasiya wi, "Innama nasi'u fa'il bi ma'ana maf'ul. Wal muradu bihi ta'khiruhum hurmatul muharrami ila safar." Muuyo be maajum ɗum sabbitinki maɓɓe lewru haram. Ɓe hoora ɗum haa lewru safar, ɓe innira ɗum. Kama fil mukhtari. Wa hadhihi qira'atul jumhuri bi hamzatin ba'da al ya'i ala nasi'u. Haala qira'aji o wolwata. To har ɗon man nde o wi, "Innama nasi'u", ziyadatun man ɗo, kama kanatil jahiliyatu taf'aluhu, banno jahiliya laatake ɓe ɗon no ngaɗa ɗum. Li anna al jahiliya kanat ta'taqidu hurmatal ashhuril hurumi wa ta'zimiha. Jahiliya laatake ɓe ɗon no haɓɓa haa ɓernde maɓɓe hormuki lebbi kormeteeɗi nayi ɗi en limti go, non e teddinki ɗi bo, ɓe anndi lebbi man ɗo ɗi haram, ɓe haɓataa haa nder maaji, haɓre waɗataake, ɓe ɗo teddini lebbi man. Wa kanat ma'aishuhum min al-ghazwi, nden nguure maɓɓe bo laatake konu. Konu man ɗo ɓe konotira hakkunde maɓɓe. To jotta kam marɗo sembe fuu jafta mo walaa sembe. Jaynitiiɗo marɗo sembe jafta jotta kam mo walaa sembe. Ɓe laatake haa dow banni go kanjum nguure maɓɓe ɓe wuurirta be maajum. Nden ka ɓe gondirtana ukkan. Wa kana yasuddu alayhim al-kaffu an dhalika salasati ashhurin mutawaliya. Laatake ɗon saɗa dow maɓɓe nde banni waɗi kadi, nde laatake ɓe konotiran on ɓe keɓa ko ɓe nyaamira. Nden haa banni man ɓe ngara ɓe ndarna haɓre lebbi tati tokkotirɗi ɓe kaɓaay, kay nguure maɓɓe saɗan. Nden ɓe watta, wa akharu tahrima shahrin ila shahrin akhar. Kanjum waɗi ɓe sabbitina jotta ka harmuki lewru, ɓe hoora haa lewru wondu feere, ɓe innira lewru man be innde lewru wondu feere. Banni man ɓe laatake ɓe ɗo ngaɗa banni haa ngurdam maɓɓe. Fa kanu yu'akhiruna tahrima al-muharram ila safar. Ɓe laatake ɓe ɗon sabbitina jonta kam harminki lewru haram, ɓe hoora ndu haa lewru safar. Al-muharram na safar waranno ɓaawo muɗum na? To jotta ka ɓe wara ɓe innira lewru haram ɗo be lewru feere, ɓe hoora ndu haa lewru safar. Ɓe inna lewru safar on jotta kam haaje maɓɓe ɗume? Ngam haa ɓe heɓa ɓe kona bandiraaɓe maɓɓe. Fa iza htaju ila al-qitali, to ɓe mbukaama heedi haɓre, akharu tahrima ila rabi'il awwal. Non ɓe sabbitina harmunki lewru go, ɓe hoora ndu haa lewru rabi'il awwal, ɓe waɗa ndu kayru on woni lewru haram go hormanteendu, nden kam ɓe kaɓa. Wa hakaza banni, Arab en seedayno ɗon no ngaɗa bana ni, hatta stadara tahrimu, haa harmuki go wari taari, ala sanati kulliha, dow hitaande fuu. Ɓe ɗo eggina inɗe lebbi go ni, ɓe ɗo eggina go ni haa taari hitaande fuu timmi. Wa kanu yahujjuna fi kulli shahrin amayni. Ɓe laatake kala hitaande fuu, yahujjuna fi kulli shahrin amayni, haa lewru fuu ɓe ɗon hijja, kala duuɓi ɗiɗi fuu ɓe ɗon hijja. Noy wiyete, haa lewru wooru. Nden fa hajju fi jil hijjati amayni. Lewru layhaaji nde waɗi kayum bo ɓe hijji haa muɗum duuɓi ɗiɗi ka pat nder lewru layhaaji ɓe ɗon hijja. Wal muharram kadhalik, lewru haram bana ni kayum bo duuɓi ɗiɗi fuu ɓe ɗo hijja nder muɗum. To banni man ɗo ɓe ɗo duumi, wa hakaza baqi shuhuri, non non lebbi koriiɗi fuu, lewru fuu ɓe kijjan duuɓi ɗiɗi haa nder lewru man, haa ɓe taarnata go sey egga hoota haa lewru wondu feere. Ɓe ɗo njaha dow banni go ni, fa wafaqat hajju Abi Bakr fi sanati tasi'a Jalqida. Sey fototiri jonta kam hitaande hijju Abu Bakri, radiyallahu anhu, nde Nulaaɗo Allah leniino mo goo, hitaande joweenayaɓre hijra Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum foondi kadi yaake nden Julqida haa lewru nduyeeru. To a wi'i Sawwal, Julqida na laatake siwtoraandu, to hitaande hijju man fototiri ɗum siwtoraandu. Nden hitaande warannde, hitaande 10re hijra, summa hajja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hajjatal wada, hooti Nulaaɗo Allah hijji hijju jaɓɓitaaki. To ɗon bo ɗum fototiri noy, fa wafaqat shahral hajjil mashru. Hitaande Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hijja ɗo, ɗum wari ɗum fondotiri be jotta kam lewru hijju sar'aandu nduyeeru, wa huwa Julhijja, kayru woni lewru layhaaji man. Hitaande Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hijja, lebbi goo ɗo taarani haa wari fototiri lewru layhaaji jotta kam. Fa waqafa bi Arafata fi yawmi tasi. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam sey o darake haa Arafa, yande joweenayaɓre lewru layhaaji goo. Wa khataba annasa fil yawmil asiri, yande 10re bo o khutbi yimɓe bi Minan har Mina, haysu qala, nokku Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i, "Inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. As-sanatu 12 shahra, minha arba'atun hurum, thalathun mutawaliyat, Julqida wa Julhijja wal Muharram wa Rajab Mudar, alladhi bayna Jumada wa Sa'ban." To Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, hitaande 10re hijra, nde o dari haa Mina o ɗo khutba ɓe, nden o wiyata ɓe, annde jamanuuru taarake haa warti ba yaake muuɗum yande Allah tagiino asama be lesdi. Hitaande ɗum ɗo mari lebbi 12. Nder lebbi 12 man, lebbi nayi ɗon nder maaji hormeteeɗi tokkootirɗi, e tati nder maaji kam tokkootirɗi. Kanji ngoni siwtoraandu, layhaaji be lewru haram. Nden wooru kayum feere muuɗum woni Rajab Mudar. Rajab ɗo woni suumeteendu waawɓe. Suumeteendu waawɓe ɗon, ndu ɗo wi'e Mudar, waato lewru, ɓe ɗo wi'a lewru Qurasinko'en. Ngam daliila ko ɓe mbolwino ko ɓe hormata haa maaru, yimɓe hoɓɓe goɗɓe feere ɓe ɓe nganyi fotaayi warugo, amma to lewru man ɓe accan ɗum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wangini, o wi'i lewru Rajab Mudar ɗo, kayru woni bayna Jumada wa Sha'ban. Ndu ɗon hakkunde Jumada be Sha'ban, be wayrodu suumay. Nden Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa khutba maako man o ƴami ɓe, o wi'ata ɓe, "Ayyu shahrin hadha?" Lewru nduyeeru ndu, waato lewru ndu en ngoni, yande man de o wi'ata ɓe, "Lewru nduyeeru ndu?" Qulna, min mbi, "Allah wa rasuluhu a'lam." Allah e Nulaaɗo muuɗum hamɓe woni annduɓe. Fa sakata, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam jeeɗi, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghayri ismi. Haa min yikki teema o inniran ndu be ko luuti innde maaru. Qala, Annabiijo wiyata, "Alaysa jal hajja?" Laataaki lewru layhaaji on na? Qulna, min mbi, "Bala, i'i, ɗum laatake kayru ni." Qala, Annabiijo wi ɓaawo man kadi bo, "Ayyu baladin hadha?" Wuro ngoyeewo ngo? Qulna, min mbi, "Allah wa rasuluhu a'lam." Allah e Nulaaɗo muuɗum hamɓe woni annduɓe. Fa sakata, Annabiijo jeeɗi, hatta zananna annahu sayusammihi bi ghayri ismi. Haa min ngikki teema o inniran ngo be ko luuti innde maago. Qala, wi, "Alaysa al balda?" Laataaki Makka na? "La uqsimu bi hadha al balad." O wi, "Alaysa al balda?" Ɗum laataaki Makka na? Qulna, min mbi, "Bala, i'i, ɗum laatake." Qala, Annabiijo wi, "Fa ayyu yawmin hadha?" Ndeere nyaloomaare nde bo? Qulna, min mbi, "Allahu wa rasuluhu a'lamu." Allah e Nulaaɗo muuɗum hamɓe woni annduɓe. Fa sakata, o jeeɗi, hatta zananna, haa min ngikki, annahu sayusammihi bi ghayri ismi. Teema o inniran nde be ko luuti innde maare. Qala, o wi, "Alaysa yawmun nahri?" Ɗum laataaki yande looje na? Na yande 10re lewru layhaaji on na? Qulna, min mbi, "Bala, i'i, ɗum laatake." To, qala, Annabiijo wi, ndaa ko wari haa nder khutba man kadi. O wi, "Fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Wa satalqawna rabbakum fa yas'alukum an a'malikum, fala tarji'u ba'di dullalan yadribu ba'dukum ba'da. Ala liyuballighi shahidun minkumul ghaib, fala'alla ba'da man yuballighuhu an yakuna aw'a lahu min ba'di man sami'a." Summa qala, "Ala hal ballagt, ala hal ballagt." Nda khutba Annabijo sallallahu alayhi wa sallam nde o hijji, o ɗon haa Mina, yande 10 lewru Layhaaji. Nde o ƴami ɓe kuuje go, ɓe njaabaaki, o jaabi ɓe haa timmi. Nden ɓaawo ton o wi'ata kadi, o wi, "Fa inna dima'akum, annde ƴiiƴamji mon, wa amwalakum, e jawle mon." Qala Muhammadun wa asibu, miɗo yikka mo, qala wi, "Wa aradakum, e neɗɗaakuuji mon, alaykum, dow moɗon, haramun, haram. Ka hurmati yawmikum hadha, ba harmuki ñaloomaare moɗon nde, 10 lewru Layhaaji. Fi baladikum hadha, heedi wuro moɗon ngo Makka. Fi sahrikum hadha, heedi lewru moɗon ndu." Yo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, nda nder khutba maako. Ɗum laatake bo haa ragare ngeendam maako. On o khutbi khutba ka. Ƴiiƴamji mon, jawle mon, neɗɗaakuuji mon fuu harmi hakkunde moɗon. Taa goɗɗo balma goɗɗo ma sakko mbara mo. To o huuwini, o annda o huuwi haram. Mo huuwi haram bo annda kay bo heni yangiteego. Non jawle moɗon, taa goɗɗo ñaamira goɗɗo jawdi ko luuti mbeɗenga nafsu, ko luuti laawol ngol Allah Ceniiɗo sar'iri. A aradakum, taa goɗɗo ñaama goɗɗo neɗɗaaku. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi ɗum fuu maajum ɗum harmi, ba harmuki ñaloomaare mon nde haa wuro mon ngo, haa lewru moɗon ndu. Wa satalqawna rabbakum, seese on pottuma e Jawmiraawo mon, fa yas'alukum an a'malikum, o ƴama on her kuuɗe moɗon. Fala tarji'u ba'di dullala, taata lorte ɓaawo am, to ni ni en ceedi ɗo, taa lorte ɓaawo am, on ngarta on majjuɓe. Yadribu ba'dukum ba'dan, laata yoga moɗon ɗon piya yoga, be kaafaaje, hande ka be bundugaaji, be kuuje, be piirooje. Ko weeti ɗo ni na Allah anndi julɓe noy on, julɓe banndum en mbari, sakko haala heeferɓe kam o wolwi. A yi ko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haɗino go, taata lorte ɓaawo am, dullalan, on majjuɓe, yadribu ba'dukum ba'dan, yoga moɗon piya yoga. Ala liyuballigi shahidu minkumul ghaib. Pine nane, yahlirɗo ɗo fuu yottinana goɗɗo birniiɗo mo nanayi. Fala Allah bela, ba'da man yuballighuhu, yoga mo o yottinta ɗum, an yakuna aw'a, laata kayum ɓurata reenugo, min ba'di man sami'ahu, dininta yoga mo nani ɗum. Laatan goɗɗo nani haala haa am ni, o dilla o yaha o yecca goɗɗo ni, o yaha go ɓura mo reenugo ɗum. Summa qala, hooti Annabiijo wi, "Ala hal ballagtu?" Pine nane bela mi yottini na? "Ala hal ballagtu?" Pine nane bela mi yottini na? O wi ɗum marratayni, cilaɗɗe ɗiɗi. To haa ɗon ɗo ko waddi ɗum fuu, jonta ka a yi lebbi go deydey ɗi taaranno go, haa ɗi ngarti ban deydey no Allah Ceniiɗo tagirino. Innaman nasi'u wa ta'khiru li hurmati shahrin, sabbitinki ngam dalila hormuki lewru ila akhara faa wondu, ngam ɓe ngiɗi haɓre ɓe innira ndu be innde lewru wondu. Kama kanatil jahiliyatu taf'alu, ba jahiliya laatake ɗon no huwa, min hurmatil muharram, iggo e harminki lewru hormeteendu. Ida halla, to lewru haram hoɗi, wa hum fil qitali, ɓe ɗon nder haɓre, ila safar, kayru kam jonta ɓe innira ndu innde lewru wondu feere ngam ɓe kaɓa, ziyadatun fil kufri. Allah wi kanjum ko ɓe ngaɗata ɗo, kanjum bo ɗum ɓesdugo haa keferaaku fahin. Ko waɗi? Li kufrihim bi hukmillahi fihi, ngam hufranaaki maɓɓe be kiita Allah her maajum, ngam buluki maɓɓe kiita Allah. Allah Ceniiɗo kayum tagi lesdi be asama ko wona haa muɗum fuu, kanko bo tagi waɗi lebbi man banni. Ko eggini innde lewru hoori haa wondu, to na laatake ngam wuluki kiita Allah Ceniiɗo. Yudallu bihi alladhina kafaru. Allah Ceniiɗo wi yudallu ɗon majjinire. O wi bi dammil ya'i wa fathiha. Yudallu ko bo yadillu. To yadillu bihi alladhina kafaru, ɓen hufri ɓe ɗo majjira be maajum. To yudallu bihi alladhina kafaru bo, ɓen hufri ɓe ɗo majjinire be maajum. Wa yuhillunahu, ɓe ɗo daktina ɗum, ay annasi'u sabbitinki. Ɓe sabbitina lewru, ɓe innira ndu be lewru wondu feere, way ngam ɓe ngiɗi haa ɓe kaɓa, ɓe ɗon nder haɓre. Ɓe sabbitina aman hitaande. Wa yuharrimunahu, ɓe harmina ndu bo aman hitaande. Ko waɗi ɓe ngaɗata non? Liwati'u, ngam ɗum fototira. Liwafiqu, ngam ɗum fototira, ɗum fondana. Bi tahlili shahrin, be daknuki lewru, wa tahrimi akhara, e harminki lewru wondu bo, badalahu, mbattudi maaru. Idda, o wi ɗo ɗo adal limgal ma harrama Allahu, ko Allah harminino, min al ashhuri, iggo e lebbi 12 go, e lebbi nayi hormeteeɗi go. Fala yaziduna, ɓe ɓesdata, ala tahrimi arba'atin, dow harminki lebbi nayi, wala yanqusuna, ɓe ustata, Wala yanzuruna, ɓe ndaarata bo, ila ayaniha, jaati lebbi man. Lebbi ɗi Allah waɗi no jotta ka limtaaɗi go, kay ɓe hoosan lewru man, ɓe innira be lewru wondu feere, ko nder ɗiɗo man fuu ɓe kaɓan. Fa yuhillu, ɓe ɗon daktina ma harrama Allahu, ko Allah harmini. Zuyyina lahum, fawnanaama ɓe su'u a'malihim, kallungal kuugal maɓɓe. Fa zannuhu hasanan, hakkiilooji maɓɓe jiiɓiiɗi on pawnani ɓe huunde nde wooɗaayi, sey ɓe ngi'i kamɓe kam ɓe yikki ɗum boɗɗum. Wallahu, Allah, la yahdi, hanndata, alqawmal kafirina, yimɓe heeferɓe. To keeferaaku ɗum, ɗum laatake kanjum ɓuri hallugo. Allah seniiɗo kanko mo tagi yimɓe, kanko wi'i o hanndataa ɓe, ay wasiluhum li saada. O waɗataa yimɓe heeferɓe ɗon yaha hewta gaɓgol haa heɓa hisa duniya be laakhira, kay ɗum waɗataa. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi mata'un qalil. Taa este firlitaaki heeferɓe nder lesɗe. Fiira hettira ɗo, dogga yaha ɗo, huwa ɗum. Allah seniiɗo wi beltinaari man famardi ɓe beltirta. Mata'un qalil. Summa ma'wahum jahannam. Hooti ɓaawo ɗon jahannam woni mooɓorde maɓɓe, wa bi'sal masiru, halli yahrude. Wallahu la yahdi alqawmal kafirin. Allah hanndataa yimɓe heeferɓe. Nden a anndi aaya Qur'aanu to wolwi haala heeferɓe, wolwa haala nuɗɗinɓe. Daga ɓaawo ɗon fahinta Allah seniiɗo wi, ya ayyuha alladhina amanu ma lakum idha qila lakum, nas'alullaha salamata wal afiya. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika.